Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, njalte, coynoɗe Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe, o gorko mo ñaragal fulɓe, daraniiɗo leñol mo yoomata, aamata, dariiɗo jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe, nguleeki kam e jaangol, taaɓotooɗo taccoowo jolɗe, juuwa e keppe, giye e fardanneeji, juuwa e kala caangol, ngol leñol ina jarani mo hay waasde ɗoyngol, ngam heɓde kala foddeeji maggol. Yo a wuur haa kuufa taaniraaɓe e ƴaatiraaɓe ma. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe winndere. Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal dewo hoore biir, ina hawri e 14 lewru juko e hitaande 2022, ndeen ka Allah e meɗen.